ñande Musa mi yumi dog dayno ren be tamde jaake na ana andal modde bandu bandu fasiha ko kesam ti Musa ko ganda ala meda wadde sport hande meda halani go ko min fonu idana meda wadde sport mi so wadi sport mo doga ham yetto ha hedde e bangi hawre ton do mi yetto a burtini mi burtinani kalmi o gonga non so mi halani gonga an kebado mi burtini akam na farma won ala fat farma mo wasod hay poisson akam to jida for hal faruji far mo mbira wasod boisson koy halis mun ñam nek koy kal su ari kala jamma si jehi place mo ko boisson mo ñam mani mani he ka okra woni an okra woni woni ke meda ya wasod boisson de min de min ji an ayya min de ka ona kam moron beri fanta ha ono ko woro kale do ha fof o paade haala dum do belka ha para dum don payen haala janan ebe neddo marwa sippude haaju mum wasfaade haala janan an kam marso haala fanta ko yimma walla ko bamma fanta wana nena mona ba me yiddi wonde hakkunde amen tan yoni chaque jour tan on bawa haalde kadi haala fanta yesam kadi tawmi wasa jaabade on ñaloma ala jamais anin chaque jour ko non batta min kaali haal fanta rek biara ñawilo yamen min de fanta ko wadi ho mi kala hande min kala jango neddo mo wallinta ñallinta on koy korko hebi ha ndina yaade de neddo mayat tan ken yaade yahe askida kanko non ado Allah wade mo ko neddo yo waje boni mun mo suwalum gor jal jolido on nani yimbe fo na ngandi dum darmi hala non ko ceerno burani mi gandal à partir de aujourd'hui woto mi yito don kaldo hala fanta ko mi nantu dum on nani hay ay bañ boni min kala hatta min wasa haal do way yow min tay kala haal fanta amona ko rewda bu baboyam ko jamta de wonno kadi ka suga moƴƴo ila ladduma ɗo mi yaarima kadi caɗele de wonno kadi hande ko dimanche yahani luumo jowono yaari luumo ni kono hande mi yahani kadi ko an saabi ha mbarsumi yaari luumo de wonnoon baboyam ɓiɗɗo so arema surtout ma ko ɓiɗɗo debbo on gondi ɗiɗo dumunaji fof mi wiyanima hay batte sa yi kadi mi wiyanima hay batte kadi mbiɗa jibini hono ma yonti kadi minnene ɓaade komi neɗɗo kadi mawɗo e galle mi nodduma kadi jewden baboyam kadi wonani kadi mbiɗa yewtanma ko ganda ene mettuma ko yidde andu tan an ko gummiɗa to hol caɗele gumminɗema toon holko gonduɗa holno battuɗa jinnomi kalna ham holko adduma ɗo jinnomi noddude mi namduma ɗum baboyam gon kay bab samba haali gon kadi min kay sa yi mi ummima ville mi ari ha ɗo ene village ko nganu ala to paami rek addini kam arde ɗo ene ko probléme tan gondunomi probléme am caɗele aduna hay goto ɗum wawa haalande wan noon waɗi ɗum ɗo yomi haalani mbawmi tan ko haalandem ko probléme ko jinna ɓam jaltini kam galle wallahi babam comme danno ɗon tan accident goto kam man tan wonta e galle he momi yalta woni wona wat ferima kam ala wallahi wona on ferima parce que gurdamam dal mi dañi hen tan caɗele ala to kemi ko cuulel tokosen mais caɗele tan ne bayino leydi holmo jindidirnomi ɗon on ɗon ko garɗon wiyete ko Amadou jaltidi kay min jurindiri woni kitade ɗiɗi 2 ans hamin gondi relation après ha jour goto tan wiiɗi kam wiide omo resa kam dewgal wi somi yeehi hen haala ɗum para jam jettimi haalidouji naaɓe mais babam kam jaɓani sani noon tan ha yoori min ɗum janggude kadi et puis on ko garɗo gorko ko garɗo kañum wawa ɗum nadde hen
joni min goniri noon ha woni saha goɗɗo nan ɗon sekel monam kañum ne yiɗirno ham ko rewino em ɗon pour yidde e goɗɗo kadi nan ɗon on ko sekel babam on kañum ko ɗum rewirno ham tabbininam no feewi kañum ko ɗum ko yidde rewnirno yam emi fini subahu goto tan mi anda fof baɗɗo yam kamɓe taro mi anda fof baɗɗo kam hen biyole e nder hen noon jettumi hen reedu ɗe heewe mi tinani mbaɗa wondi hen ha woni saaha ɓe mbanmi ɗum sentir ñamittal wi kam ɗum sewi gartim noon gonne haalande yayam teke noon babam nayi wi tan mi wonta e galle mi janggani gon koye fiji mbaɗa yaha partout ala tum yahara mi ƴetti ɗum ɗon reedu emi yaltu galle ɗum tagi am noon arde ɗo ene galle ma mais wona haydara gonɗum Bas. Ça va? Ça va. Seli. Dam teke. Rata mer. Modum. Mo joda. Ay do de njuri. Ay mi yen non joni mi jaw ciwle ni so bol jama. Do gonda ko. Ay do ngum. Wa Seli. Dam teke. Rata mer. Modum. E hande mi banda ni. Ay. Mi de waro mi de wore hay dar ngadande tout ça. No wadi non ko non. Kan na du mom pañu way to pirade wol modum. Boy non jawren Seli. Bismillah. Arendi ngino mo jidi wadde bas pour jidi nucléaire cede giran den non ko heba tan ko maro ko joni hanga to ay fa ko kala mar ani ko min joni mari ni en musi habut baba nen ton en ganda ko no yi artani en ganda ko programme do bo minen mo remi do bo mi yiri fof mi yayi yeyi fof do yayi ene gorko ham mum dum jiadu gorko jen dum yaadi ko joni jimmi ko wadde face ya sino ko dahato ya mi jom ligimi to kam so hebi hunde sere mbo wawi dañde mi watta galle hewka so kanki ni no gallo way ni ko natti yidde wanno no be jom jimmi non ko maane de don ala mal tan min ala jiwri yidi mala biji mala ka bi sama ko ko anji mi wande ngande après mi yidi ma tan ala bas nani hala ni fam so te ko sagam dina ko takata saram dañaade liggéey mais kaade wayi noon ko kalno way waade kam waggi ma hunde wodere si weli waajaade ko gandu mais so waajon yaaro ko mbaajo da ko man dum mais do ko hakkude waaju miñiraade mo ñara dum non kam ken fori wonde andi worbe hande ene keewi yaadu no feewi te ebe ciusi jab sa warani hoore ma areten be naaran ma hande en kallo joni tawi woni gorko ala hen donc debbo tan woni hen eɓe jaayi wadde gallo attaqué ko ma kam majjan ɗum no wayi ni ala mo juma ndima ko joginɗa hanki ni tanki mo yo hande ɓurɗon e so mbi yom kalifma Allah gallo kalifma Allah hoore man fi o tinno kam jiɗa nande ga haydara sen wiyo ko mo tan ni mi meeɗa musede ma haydara ko non serpine jam inchallah mbiɗa ɓenni yaade so mi yaa joni won fof mi yaa seeɗa jetto gayno jam ɗi kala men andi e tinɗam no feere ma hoore ma no feere nani bon yalla wajjani mo yaade eyo amin cey par ce que min so yeehi wallahi waɗi yewen par ce que min anda hay goto kono goto gandumi so yeehi vraiment mi yewen parce que babo mi nani ko Allah o jinnaɗo ma omo wawno kadi andude ko onon rewɓe jibini worɓe hay so worɓe moftaton ko onon rewɓe jibini minen worɓe kadi to jeyata ɗo hoddiroji gasata kala ko Allah waɗe neɗɗo yo neɗɗo o andu ko hoddiro yeyi min noon mi riwatama ɗo e galle he koyngal ma naati ɗo faade joni no jiirami daaya ɓiyam ni ko noon jiiranmami no nanguirmi daaya ɓiyam ni ko noon nanguirmami kadi mi haalanma ka anda mami nangue mi wamma comme ko an woni afu ni bisimilla ma kadi e galle bisimilla ma ɗo ala ko musatma ala ko mettatma kadi a heydata a ɗomdata a holata hande kadi durna haqqille ma kadi muña kadi ndentuɗa fawore Allah kam so fayima neɗɗo kadi neɗɗo ene foti kadi jabde ko fawore
bisimilla ma e galle he bisimilla ma ha yeeso Allah ha to Allah hani bisimilla ma e galle he ɗum tan jinnowi namdadema a jaram baboyam a jaram de ya hepto nder ha da yaara jarama ɓiɗɗo moƴƴo ni way wallahi ka ɓiɗɗo moƴƴo aɗa wawno arde kadi jettuɗa ɗo e galle sum mbama tokoso Allah ka gartan e galle a wonda ta kadi koyɗe goɗɗe wata gila Allah tuma ɗo addeji suma baboyam ndare aduna koye fulti foyde ha gore jam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni ndare aduna fulti fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe Ça va? Arsène. Jamoul. Maodo alhamdulillah. Sabarikalla. Yimil. Ça va? Ça va Arsène. Maodo masala. Sabarikalla. Jamoul. Albuni. Dari jawab. Tu vois? Ada mau naik. Alai mona. Il faut me dire c'est le béré. Dari jawab. Ça va Arsène. Ada. Jamoul. Bien. Maodo alhamdulillah. Sabarikalla. Sabarikalla masyaallah. Bien. An isma wujja wala an kam comment? Abdoulaye? Ablaye min de xam ben instant kam mi dogi tan ala bicar mi yalti do tan ala difnatisme ala wadum non so wona habre ram tan e bittade ni hey hay wayna dem sax nedda bité wulu mun galum amadi al famu dum gurno ma dum anga ma jani ngurde enen sona ande tranquille amma sa amana de wala mun wala billah ya tara sawari sil to tan kebda da fe gefto ko ara ye ka dum ate mari ngene amoni ya anga ma nyamar gerlo sawari am patron pa ha so mu yidi ha joni na go set mu wala tabarikalla ma sa jam dan Ablaye à part ça vraiment Abdoulaye bon nañ xaar ngol ala sella rezone e musée min tan nane min tan Abdoulaye ene gal mudum ene wayni vraiment musée re min tedde am ha ko ni galle way dum ba man en nani en paade nani wonde won saha go fanto wonde tan jetire ndiwdam jettilam galo bidam montalo mo ko yegi na tan me e par moy kan horum bida su opay yo yala dum la adum manano ne adum hefti ma hen fam tan fo heftare ko hefti fando an joni so yi nuku gol o majiril no way he taw mayli dum gambul bon comme ko mo wuri o mo de galno to yulu he ne dasna ha so jibinama yo ala wuru barkina don non lañu ko don affaire jerni mu ngay artude do pour haali jom fo mi aran haalayno parce que belay ni haala mako wi ni gasa o haalani hen kadi faati kadi sangiri mo hen e nder oɗon histoire ko mette marimu te ande ɗo mette sa yiyel jammu lahar Allah kon ñawdo dum so nduɗo fittani ko an o saabi mais noon Ablaye présent o arani ko ɓeydi tan kadi wonde jojjirde tan e koyngalam ɗo e gartira fanta karto wawi wonde e duuɗi baba adama jaaha jiiloyɗamo gartiramo ɗo e nder galle he wonɗo wuurɗo kadi heɓam fof heɓam ɗo e ɓayde noon yo Allah yurmomo yabomo haanmo marjana debbo moƴƴo debbo tedduɗo meeɗa arde ɗo e nder galle o waɗa min ni gostu o omo jaggi hakkude men ha woni ko fanta noon daroɗen hen yiilade mi nani haala no feewi kadi mi weltimo e nder haalama hen feewi nde tawno sehil ma ko ɗum ɗo wawi yiilanadema so tawi ko sehil goto
ya ko men wona jaadi gal sala bi antar ko endam ko wudi fudde ni gidana famda sinno ko sagam min faami sambo min bako ngurtata maaje kon Allah wonɗo fundi balle wonɗo fundi dañi balle fatim kadi wona sagam min wadde fatim ala fatim ɗum weeɓani kono ko heftora ko bawɗo gadde no feewi mais mi heeɓi seɗen nde ngannduɗa Fanta so yimum annda hay baɗɗo mum ɗum annda yewmi responsable joguimi wuro ngo min kilifagal no joguimi ngal ni e Fanta ala ko waɗantamo kanko goto heeɓi soni e gorko oto naw oto artirti wuro he Fanta ala ko annama ɗo e galle hay goto men abbade galle mum ko ngabboton so tawi Fanta woni reede nder galle e yaltani ɗum kiiɗu hol goɗɗo Fanta reedu kacce mum ko wiiɓe ɓe ganda baɗɗo so mbaɗa baɗɗo mum ɓe wona reedu anda baɗɗo min o yettu galle o yaha e on saaha noon yumma ko kirise ɓe ɗum e jalto galle ngal Allah waɗi no yaari mi wuro timmu mais wona sago o Fanta mami yiiɗomo kadi mbiɗa ɗamini e joomam min yiiɗa Fanta no feewi ene moƴƴi kam mbaɗa ɗum ene moƴƴi mbaɗa ɗum ha wona gonga yo andi kadi aɗa jogui heure mawɗo min ha kay par ce que mbaari joom suudu ma maari ko sampe mo gandanɗa mo ala muñanɗo mo ko heewi kadi an maari ko sigalle ko yeehi jami galle ma daniɗa nde toon ko maari ala galle galle gudu inde galle gegal walla mbiya ko bamude gegal tiyanta gorko pourquoi maari mai tagal ɗo ko butik sabi maari minen ɗi maari dede ndede minen ko affaire jogum mi yiɗi mi waɗanta a waɗanta waɗanam mi waɗani ɗum kadi ne min nana ala mali ɗum nannayi maari debbo yaari abraham debbo amma jani hay gorko mi majjani debbo kala ko mbawɗa waɗandemo e gurdam ma on wawi finde suba ko goto hakkude mum men wi hay meeɗa a meeɗa waɗandemo hay batte ɗum an ma janni maari mbaɗan ɗum kay plaisir mais fini suba goto tan lancitimi ɓaari mi waɗanta ɗum mi wiita hay batte wona ɗum nani mi mbi mum yo fokkit wona ɗum nani ko ɗum ni saabi kadi ɓiirimi kadi mettinde hen ha jabti ngon ngo jaari mbokki min mi wiyata nani koye gonɗo ko maari wi kam an hay bata wata min eyi kadi so tawi seɗen heeɓima hay bata wata min mbiɗa jogui kadi an kadi mboɗa andi ko joɓeɗa an abdoulaye min kay ko ɗum ɗon ha henen ke an so maari arema to namnata non etta so maari arema wi min waɗanta ɗum te an aɗa andi vraiment min sommuji ɗi jagatmi ɗi kay machallah alhamdulillah mi kay wonko mbawmi waɗande men e nder hen so wi min waɗantamo kay ne hawni seeɗa ɓe kono aɗa andi mbiɗo meɗa ande nguya watta sowona ko nguru law neɗɗo bonno yimɓe ko bonno tan en tout cas mi miijahi ganduɗa hoore ma hampitini ruttitade maaji ayi à part ça mi yiiɗi kadi vraiment andandem temen goto par ce que nani caggal fa sammane après a dañi jom cuttitgol mi dañi par ce que bon saaha ala ɗo wayno woodi yiɗi kadi noddudeɓe e wadde ɓiɗe fof kono mi heɓani noddirmami woodi wallay mi dañi te en dewi haala mi jogui noddemi ɗi wona wadde ndiyam bien sûr omo ɗo e galle wallay omon ɗo omon ɗo koto hara mari ma ah bon kamɓe ɗum mari attention de bien sûr attention Mari Diallo Mari Diallo ara dañi koɗo so ala no dremani bien alhamdulillah so ala ni barkal machallah konkoba aworam lelio sori malo aworam lelio sori malo konkoba sararona ron jamde